Eɗen yetta Allah subhanahu wa ta'ala, o taguɗo en, waɗi en ɓiɓɓe Aadama, neeminɗo en ɗiɗo neemaaji mawɗi, arsikuɗo en wongol en julɓe. Neema ɓurɗo mawnude mo Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴorto jiyaangel e hoore ndii ɗoo leydi. Hiɗen juula e Nelaaɗo meɗen on, on mo jam e kisiyee woni e muuɗum, neliraaɗo sabu yurmeende wonande ɗee ɗoo mofte. Duwanoo ɓeynguure makko nden, duwanoo wondiɓɓe makko ɓen, denndaangal yiɗunooɓe ko o yiɗi kon, semmbini mo, saanga sattunoo, saanga wuli, saanga tawi ɗum meemotaako. Denndaangal sahaaba ɓen ɓe fow maɓɓe, alaa mo ittituɗen ton, en alaa e maɓɓe murtuɗo, en alaa e maɓɓe huɗeteeɗo. Eɗen jaɓi e maɓɓe ko Qur'aana on jaɓi e maɓɓe kon. Qur'aana kañum no wi'i ɓe fow ko moƴƴuɓe. No daali: "As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar walladina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum." Adondirnooɓe jaɓugol ndee ɗoo huunde, adiiɓe jaɓude ɗum ɗoo ɓen, immorde e ɓee wonnooɓe Makka e ɓee tawoyaaɓe Madiina e yewtirnooɓe ɓaawo jokkiti ɗon ɓe, Allah kañum o daali o welaama ɓe ɓe fow maɓɓe. Allah subhanahu wa ta'ala, yani ɓe heɓii yarluyee Allah, ɓe heɓii kamɓe ko ɓuri aljanna. Sahaaba ɓen heɓii ko ɓuri aljanna. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala hino yewta fii jiyaaɓe makko moƴƴuɓe ɓe o naati aljanna, o sifoo neemaaji aljanna ko won ton kon haa o sakkitora: "Wa ridwanun min Allahi akbar." Yani ko Allah subhanahu wa ta'ala welaaɓe kon kamɓe naatuɓe aljanna on, ko ɗum ɓuri mawnde ko ɓe naati aljanna on e neemaaji wonɗi kon. Ko ɗum waɗi si wi'uɗen kamɓe sahaabaaɓe ɓen ɓe heɓii ko ɓuri naatugol aljanna on. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, miɗo yamira hoore am hulugol Allah. Mi yamira on onon kadi hulugol Allah. Ko waɗi non hulugol Allah subhanahu wa ta'ala, ɗum ko huunde mawnunde e nder diina kan. Ko huunde nde denndaangal mofte ɗen fow kaɓi, adiiɓe e sakkitiiɓe. Wano Allah daaliri non ka Suuratu Nisaa: "Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Aditinooɓe on ɓen ɓe wi'unoo ɓe ko hulu Allah. Onon kadi men min wi'i on yo hulu Allah. E aaya goo ka Suuratu Aali Imraan, Allah daali: "Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Hulee Allah hattirde no haaniri hulireede non tigi. Allah daali, hara non e maana on feƴƴinaali, on nootaaki mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, taa on maayaali, si wanaa hara ko on julɓe maayi. "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allah subhanahu wa ta'ala hino ɓannginani en ka nder deftere makko. Rasul sallallahu alaihi wasallam no ɓannginani en fii ayɓe men ɓen, wondema kaa ɗoo diina Lislaamu no mari ayɓe. Ɓee ɗoo julɓe no mari ayɓe. Allah ɓannginani en fii ɓen. O sifanike en ko honno ngayngu ngun tiiɗiri, ko honno ngayngu ngun sattiri e dow meɗen, enen ɓiɓɓe Aadama ɓen, enen ɓee ɗoo julɓe. O yamiri en kadi, o wi'i en ko ɓe woni ayɓe ɓen. O wi'i en yo en rento e maɓɓe. O wi'i en wata en jokkondir e maɓɓe. O wi'i en wata en jogo ɓe weldi, njaatigi naɓideteeɓe. Alaa ko Allah suuɗi en e telemma senngo ayɓe men ɓen, ayɓe kaa ɗoo diina. Ko waɗi non, ayɓe julɓe ɓen, ko ɓe ayɓe diina kan, ayɓe diina kan ko ɓe ayɓe Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗi non, oo ɗoo aduna mo yi'oton, bii Allah subhanahu wa ta'ala tagi ndee ɗoo winndere, ɓiɓɓe Aadama ɓen e jinnaaji ɗin tagaa fukkii e ndii ɗoo leydi, ko wi'etee kon ngayngu hino tabiti e muuɗum, ngayngu ngun ka fuɗɗii ɗon, taguɗo on haalanii en, o haalanii en kadi ayɓe ɓen ko homɓe, ko honno ɓe woniri, honto ngayngu ngun fuɗɗii. O ɓannginani en ɗum. Bii on say woni hawre, woni hare moolanaande. Bi maana hawre nde woni hakkunde feddeeji ɗiɗi, hakkunde kanji ɗiɗi. Allah subhanahu wa ta'ala wi ko ɓee ɗoo woni fiiruɓe. Ndaaru ko honto e mum liggoɗaa, ko feddeeji ɗiɗi ɗoo. Allah daali, "Fi'atayni, fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafira." Ko feddeeji ɗiɗi woodi. Ndeya fedde no darii wi'i ko Allah yiɗi kon, ko Allah faalaa kon, ko Allah shar'ini kon, ko ɗum ɗon martaba. Ndeya fedde no wi'i wonndema kamɓe ko ɓe opposant, wa ukhra kafira. Ko nde opposant, ndeya fedde. Ndeya fedde ko wi'unde kayre wonndema kamɓe kadi fanni haray ɓe maayi, ɓe muli, si ko Allah faalaa kon martaba. Jooni, yaa anndu non, ɗiɗo feddeeji ɗiɗi ko honto e mum hikkorta. Duuɓi miliyaarji ɗi taguɗo on tun anndi. Hari malayka e jinna no e hoore ndii ɗoo leydi, hawre alaa, ngaygu alaa. Haa ñande Allah subhanahu wa ta'ala tagi Aadama yankeejo arano on, ben meɗen Aadama, ko ɗon opposition on fuɗɗi. Nde o tagunoo ben meɗen Aadama alayhi salam, o teddini mo haa gasi, o yamiri yo sujjane. O iwi ɗon, ko nden ñande Allah fuɗɗaa yeddeede, nden ñande Allah fuɗɗaa yeddeede. Ɓay Allahu Lanɗo o hollituno denndaangal dente malayka e jinna fof fii tagugol mo Aadama. "Wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa." Tuma nde jooma maa wi'annoo malayka ɓen, ko mi waɗoowo ka leydi ɗoo ko lonto, maa ko lontondira. Fof mum no firaa ka tafsir. Ko lontoo ɗoo wona ɗoo, lontoo taguɗo on ɗoo, khalifatullahi alal ard. Bi maanaa wona ɗoo, siina yamirooje taguɗo on, waɗa ko taguɗo on faalaa kon, organisa no laamu taguɗo on dogira ka hoore leydi ɗoo, e sariya makko on martira. Ɓiɓɓe Aadama ɓen ko ɓe lamɓe, ko ɓe khulafaa, ɓe lontiiɓe. Ɓiɗɗo Aadama tawi yi'u hoore mum lo'uɗo, foofuɗo. Teddiniima non julɗo on, yi'u ka lanɗo, yi'u ka fewjoowo. Wonaa yaa won ɓaawo, inchallah, haray ko maa ka o meɗen ɓaawo ɗum, ko an tigi maaka. Ko bonni aduna on, ko gasooɓe maakude, gasooɓe fewjude ɓen, jooɗii haa jaasuɓe ɓurɓe jaasude ɓe duwanoo ka wowlude, tawi ko ɓen fewja. Ko tuma tawi ko heeferaaji, fuufalakuuji, ɗi daata, ɗi lootaaki lonngal, ɗi salligaaki, ɗi fewtaali qibla, taa ko ɓen jooɗtoo ka Nations Unies to, fewja e hoore aduna on, e hoore hunciiɓe Qur'aana, e hoore annduɓe Allah, e hoore lootooɓe lonngal, e hoore salligotooɓe. Ko ɗum muraadu ɗum bonno. Sinaa ɗum ko ɓeeɗa, Allah wi'unoo ko lontoo ko wona khalifa, fewja e hoore leydi. Jooni non, ko honɗum yaltoyta? Malaykaaɓe wi'i, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ɓe inni Allah yo, ko anndirɗon hari no ɓutti, ngayngu alaa, opposition alaa, gere alaa. Ɓe wi'i Allah waɗay ɗoo ko wardata, ko bonna e ndii leydi, rufindira ƴiiƴam, warda ɗoo, menen la dareeni, meɗen jokki ko yiɗɗaa, ko faalɗaa, ko yarliɗaa ko. Allah daali, miɗo anndi ko on anndaa. Hay si tawii ko goonga mon heɓoyto e maɓɓe waɗooɓe ɗum ɗoo, miɗo anndi kadi heɓoyto e maɓɓe goo kadi moƴƴuɓe ko lontoo fewja ko mum. Jooni non, nde o yiɗunoo okkugol Aadama teddungal ngal e dow maɓɓe ɓe fof, ko ɗum kala ko teddiraaka arta ɗoo, ko teddirɗo ganndal diina ɓuri teddude. Teddirɗo ganndal diina ko on ɓuri teddude. Mo ɓuri lanɗo, mo ɓuri jonkaaji. Ko fii honɗum non? Allah yiɗii teddingol ben meɗen Aadama e dow malayka e jinna fof. Allah no waawnoo wiide nden ñande, iwi hannde awa, ko oo ɗoo lanndotoɗon kala ko faalɗon, arsikaaji ɗin mi halfinii mo. Haray wonii jon jawdi. Mo waawi wiide iwi hannde ko oo ɗoo laamii on, haray o wonii l'homme du pouvoir, jon laamu. Kono ko Allah ko daali, "Wa allama Adama al-asma'a kullaha." Ko ganndal o okkunoo mo. Nde o meemunoo ganndal ngal haa yoni, o yami, o fewtini ɗin piiji ɗi o tindini Aadama e malaykaaji ɗin, ɗi déclari ɗi anndaa. "Qalu la ilma lana illa ma allamtana." Men alaa ganndal sinaa ko jannuɗaa men ɗum. Ɗum ɗo a jannaali men, men anndaa ɗum ɗo. Onsay Allah daalanoyi Aadama alayhi salam, Ya Adam, anbi'hum bi asma'ihim. Yetti ɓe no ɗum wi'etee. On saa'i o janni ɓe, o jannunoo ɓe ɗon, o teddi e hoore maɓɓe. On saa'i non Allah yamiri ɓe non jooni yo ɓe sujjan mo. Ɓe sujjani Aadama e hoore hiɓe welɗi. E hoore hiɓe welɗi siinugol yamiroore Allah, senngo o neɗɗo mo Allah subhanahu wa ta'ala teddini ɓurni e dow maɓɓe nden ñannde sabu ɗum ɗon. Haa tawi gaño gooto no nder ton, gaña no añan. E aaya goo, "Fa sajada al malaa'ikatu kulluhum ajma'un illa Iblis." Denndaangal malayka fof sujji si wanaa Iblis. Oo ɗoo, o salii sujjude. Tawi salagol makko sujjugol ngol, wanaa Allah o yawiti, kono ko woni ko hawranaali mo sujjangol on ɗon, himo yiɗi mo ɓuri mo. E aaya goo, "A asjudu liman khalaqta tina." Mi sujjanay on mo taguɗaa, tawi ko o loopal woni ko taguɗaa. Qala ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Ko honɗum haɗu ma sujjangol on mo mi tagiri juuɗe an ɗen ɗiɗi? A astakbarta am kunta min al aalin? A mawninkinni, ka a tawnu hoore ma e townitiiɓe ɓen? Qala ana khayrun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin. Miɗo ɓuri mo moƴƴude. No ardi noon ka suuratu Sad. Telen ka suura o lanniroy. O wi'i wondema miɗo ɓuri o moƴƴude. A tagii lan e yiite, a tagii o e loopal. Yiltoyi hawre nde woni ɗon. Jooni noon Allah subhanahu wa ta'ala yaltini mo ka nder aljanna. Yaltini mo e dow noomay, jatti kala poste ko o joginoo, kala laamu e teddungal ko o joginoo, Allah wi'i, "Mi ɓoorii ɗum e maaɗa, sabu ko mawntiɗaa e dow oo ɗoo kon, sabu ko yettuɗaa lan kon." O perdi kala ko o joginoo. O jogii noon Aadama alayhi salam gaño. O deesidi, o bonnay programme o, o bonnay programme kala ko jokkondiri e o. O darii, o wootiri. Hannde kadi ɓee ɗoo on fii maɓɓe bonii. O wi'i, "Allah, o mo majjinirɗo mo, mo hoynirɗaa lan sabu muuɗum, mi majjinay mo, kanko e zurriya makko on fof." Ko ɗum o wi'i e aaya goo, "Fala aqudanna lahum siratakal mustaqim. Fala tajidu aktharahum shakirin." Laawol maaɗa feewungol, moƴƴungol ngol, ngol tata mo jokki ngol, o naatay aljanna, mi jooɗto ɗon. Mi majjina ɓe fes. A heɓataa ko ɓuri ɗuuɗude e maɓɓe yettooɓe ma, yettirooɓe ma dewal. A heɓataa ɗum. Yilti o wi'i, mi ardana ɓe kala ka ɓe gasata, ka ɓe heɓiraynoo moƴƴere, mi baara. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim. Mi ardanay ɓe baŋŋeeji ɗi fof, tawa hannde kadi a heɓataa e maɓɓe yettooɓe ma. Ɓay Ibuliisa gaynii yewtude ko yewta kon fof, onsay Allah noddi en enen ɓiɓɓe Aadama ɓen. Wi'i ko wowli kon ngoy, ko e hoore soobee o wowli. Awa wattane hakke. Ya bani Aadama, ko onon yo ɓiɓɓe Aadama. La yaftinannakum Iblisu wa junuduhu. Wata on jaɓu ko satti woo ko satti, Ibliisa e konu mum ngun majjina on. Wano o yaltinirnoo non ben mooɗon Aadama ka aljanna. Wata on jaɓu ɗum. Kama akhraja abawaykum min aljannati yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. No o reene e Ibuliisa, wata o sowontinni on, o majjinira on, no o gerdunoo non ben mooɗon e yumma mon, o yaltina ɓe ka aljanna, o liɓi ɓe conci ɗin, o weeɓiti e maɓɓe awraaji maɓɓe ɗin. Allah daali, "Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum." Himo reeni on kanko e groupe makko on e nokku ka onon on reenaaɓe. Ƴettee disposition, wata o majjin on, wata o haɓu on. Allah subhanahu wa taala laɓɓinani en opposition on ko nden ñande fuɗɗi. O yeeti en non, oo ɗoo ko gaño mo on. Ibuliisa e groupe mon on ko gaño mo on. Combat on non fuɗɗi. Jooni non, ko non Ibuliisa gerdiri haa e zamaanuuji bus, haa o weeɓitani ɓiɓɓe Aadama ɓen e jinnaaji ɗin ko ɓurata mettude taguɗo on ko wiyetee sirku kon. Nde ɓe naatunoo e nder sirku on, ɓe muti e muuɗum, Allah neli ada mo adii nelde on, ko ɗum wiyetee Nuuhu alayhi salam, sabu ko annabaajo nelaaɗo fii haɗugol. Kanko mission makko on ko yawwiyaa ɓe ɓe acci. "Inna arsalna Nuuhan ila qawmihi an anzir qawmak min qabli an ya'tiyahum adhabun alim." Yeeto ɓe, ɓe acci, sira ɗum lette ɗen hewtii. O noddi, o haɗi sirku duuɓi 950, mo haɓude sirku. "Inna arsalna Nuuhan ila qawmihi fa labitha fihim alfa sanatin illa 50 ama." Nde tawnoo ɓe jaɓaali fes, Allah wi'i yo ƴawnu beru jaɓuɓe ɓen ka nder laana e kulloy koy fow. O halkindiri kala ko wiyetee sirku e ɓii mum on fow. O jaɓi toraare annabaajo makko. Qala rabbi la tadhar ala al ardi min al kafirina dayyara. Allah halkindiri fof. O halkindiri kala ko wiyetee keeferaaku e keefeero e dow leydi. Yiltoyi ɓiɓɓe Aadama ɓen heɓoyi honɗum? Gaño ɓurɗo dangereede ɓen ɗon, sirkon ɓen. Ko waɗi non, fii fewndo Aadama alayhi salam, diina kan ko woota, hino ɗaa diina, hino ɗaa sirku. Woɓɓe goo non artoyi ndaari e nder diina Lislaamu tippiika kan, sinci e nder makka diina, cenndi julɓe ɓen. Haa gasi, ko ɓen ɗon ɓuri bonde, ɓen ɓuri bonde sirkooɓe ɓen. Ɓe tawata ko heeferaaɓe sirkooɓe, hiɓe anndaa ko ɓe ɗa. Yiltoyi fewndo Annabi Muusaa alayhi salam, ɓay denndaangal annabaaɓe ɓen, ɓe fow maɓɓe hari ko ɓe julɓe. Ɓe fow ko Lislaam ɓe yottini. Ɓe fow eɓe yewti konngol ka ɓe déclari hoore maɓɓe fow ko julɓe. "Qul amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ala Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun." O nani inɗe annabaaɓe limtaaɓe aaya o, e woɓɓe goo kadi ɓe inɗe mum wowlaaka ɗon. Ɓe fow maɓɓe ɓe inni ko ɓe julɓe. Hay gooto wiyaali ko chrétien, maa ko alyahuuda, maa ko e diina goo woni. Jooni non Annabi Muusaa alayhi salam, nde o yottinnoo Lislaamu on e dow deftere Tawreeta tibbiinde e makko nden, ɓay o feƴƴii, ɓe tansi nden Tawreeta. Ɓe wattiti nde, ɓe moƴƴini diina fenaande haa no wi'aa e diina alyahuuda, no judaïsme. Ɓe sinci kan diina. E nder diina ka oya acci kan, sabu waylitugol maɓɓe deftere nden, Allah huɗi ɓe e ɗen golle maɓɓe. Qur'aana wi'i, "Fa waylun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim, thumma yaquluna hadha min indillah. Fa waylun lahum mimma katabat aydihim, wa waylun lahum mimma yaksibun." Bone lette woodanii ɓen, ɓe no ƴetta deftere jippinaande nden, waylita, winndira juuɗe maɓɓe, ɗe wi'an ko ɗum ɗoo iwi ka Allah. Ɓe sinci kan diina wi'eteeka diina alyahuuda, no judaïsme. Kanko e nder diina selluka itta, no wi'ee diina Lislaam, ka annabaajo wi'eteeɗo Muusaa yottini, yottiniri e deftere makko tippiinde wi'eteende Tawreeta, la Torah. Ɓe falti diina. Diina ko heɓi ɗon e nder diina Lislaam, woni fedde fuɗaande ayɓe Lislaam. Ɓay Annabi Iisaa alayhi salam kañum kadi nelaama, haa gasi, kan kadi o yottini nelal makko ngal, o jentinaama, o ƴawi dow gaa. Woɓɓe goo ƴetti deftere tippinaare makko wi'eteende nde Linjiila, l'Évangile, ɓe wayliti nden ɗon, ɓe tansi nde, ɓe moƴƴini diina wi'eteeka christianisme, diina catholique, diina chrétienyaaka. Kamɓe kadi ko ɗum ɓe waɗi. Tawde kadi Annabi Iisaa kanko kadi hari ko julɗo, jokkunooɓe mo ɓen kadi ko ɓe julɓe, ko ɓe déclarani hoore maɓɓe. "Wa id awhaytu ila alhawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi annana muslimun." Allah daali jantii tuma nde wi'annoo hawaariyuuna ɓen, jokkunooɓe Annabi Iisaa ɓen ko ɓe wi'etee hawaariyuuna, jokkunooɓe Nelaaɗo ɓen ko ɓe wi'etee as-sahaaba, sahaaba ɓen. Jokkunooɓe Muhammad ɓe wi'ee sahaaba ɓen, ɓe wi'ee ka français le compagnon de Muhammad. Jokkunooɓe Annabi Iisaa ɓe wi'ee hawaariyuuna, ɓe wi'ee ka français les apôtres de Jésus. Jooni non Allah wi'ino ɓe, "Gonɗinee lan, gonɗinon o." Ɓe inni, "Men gonɗinii mo. Wonan men seedee, washhad bi annana muslimun." Ɓe innaali, "Washhad bi annana chrétien." Ɓe yiɗi seedude ko ɓe julɓe. Jooni non ɓe sinci non kan diina wi'etee ka le christianisme. Diina basique e hoore fenaande. Allah déclari ɓe ɗon ayɓe. Tawi kadi ko ayɓe kadi numéro 1, ahlul kitab. Ahlul kitab, al yahuda e annasara, ɓen ɗon kadi Allah déclari ɓe ko ɓe ayɓe me'en, ko ɓe ayɓe diina kan. Kono Allah o nan ɗon linti ngayngu ngun no woniri non. Sifa no o wiiri non ka Suratul Maida: "La tajidanna ashadda annasi adawatan lilladina amanu al-yahud walladina ashraku, wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qalu inna nasara." Daali hen, ayo Muhammad, aroyay haa wi'a tawa, wi'ama la tajidanna, haray ko après examen, après épreuve, wiyetee la tajidanna. Wi'ama a tawoyay, haray a ndaarama taw, haray satti wuli, si annda jaka ko non woni. Ɓay kala ko Allah woni sifa ɗum, haray wonnaaɗo on feƴƴinii goɗɗum. Annabi Ayyuba nde o nawnoo duuɓi jeɗɗi, mo nawni o tampi, o tampiya, Allah daali, "Inna wajadnahu sabiran." Hari satti, si Allah wii anndi ko non woni. La tajidanna on kañum kadi e nder ngurndan maaɗa diina kan an Muhammad, e julɓe jokkuɓe ma ɓen, on aroyay haa on anndon, on alaa gaño tampinɗo on, lepti on haa hewti ɓee ɗoo. La tajidanna ashadda annaasi, ko ɓuri sattude yimɓe ɓen, adawatan, ngayngu, añuɓe on ɓen fow, añuɓe lislaamu ɓen e julɓe ɓen fow, on ndaaroyay tawon ko ɓuroy on añude alyahuuda, ko alyahuudankooɓe ɓen. Si iwti e maɓɓe ko shirkooɓe ɓen, mushrikiina en. A tawoyay ko ɓuri ɓattaade on yiɗugol e maɓɓe kamɓe añuɓe on ɓen, wonaa yo sikke dey, annasaara no yiɗi julɓe ɓen. Faamirɓe non aaya on ɓe faamaali mo julɓe. Annasaara haa hannde yiɗaali julɓe. Kono ayɓe ɓen ko kamɓe ɓuri hakkindaade seeɗa ka añugol ɓe. Ɓay Allah daali, "Wala tajidanna aqrabahum", groupe on, groupe añuɓe ɓen. Groupe añuɓe ɓen ko ɓuri ɓattaade e mooɗon mawaddatan yiɗugol, alladina ko ɓen yimɓe, qaalu wi'uɓe, "Inna nasara", ko men annasaarankooɓe. Wonaa fii ɓe yiɗi en. Ɓe yiɗaa en few. Kono Allah lintu ngayngu ngun, degré ngayngu ngun. Degré ɓurɗo toowude añugol en ko alyahuuda. Degré hikkitiiɗo ɗon on ko mushrikiina en. Degré tammu on ko bi maana ko annasaara. Wonɗo troisième e groupe on ko samakalaajo. Naa e samakalaajo, kan kadi mo nder ton, o banndi ko añuɗo julɓe ɓen. Qur'aana ɓannginani en, laɓɓinani en foski ɓee ɗoo. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓee ɗoo ɓe Allah déclari ko ɓe ayɓe, ɓe Allah déclari kadi ko ɓe heeferaaɓe kadi. Alyahuuda ko heeferaaɓe, annasaara ko heeferaaɓe, wonaa ɓe julɓe. Allah déclari kadi ko Allah tagi kon fof alaa ko boni haa hewti. Ƴettee Qur'aan. Inna alladina kafaru, no ɓen heeferaaɓe. No waawa si goɗɗo wi'a e honto ɓe woni, accu ko nuktatayn, deux points, deux points haray attaque citation. Inna alladina kafaru, no heeferaaɓe ɓen. Waawa si goɗɗo wi'a e homɓe, numéro 1, min ahlil kitab. Numéro 2, wal mushrikina. Si Allah wi ahlul kitab tun, anndee ko Yahuudi e Annasaara. So wi Yahuudu, anndee ko ɓeeɗa. So wi Nasaara, ko ɓeeɗa tun. Kono so wi tun ahlul kitab, anndee ko groupe on ɗiɗi. Inna alladina kafaru, no ɓe yedduɓe, min ahlil kitab, immorde e yimɓe okkaaɓe gannde defte, al yahuuda e annasaara e maana. Si ɗa ɗaɓɓude heeferaaɓe ɓen ko Allah ko adori ko al yahuuda e annasaara, o hikki ɗon mushrikina e wal mushrikina e sirkooɓe ɓen, o wi ɓee ɗoo fof ko heeferaaɓe. Fii naari jahannama, hiɓe ka nder yiite jahannama nder ton, khalidina fiha, ko ton ɓe luttinte. Ulaa'ika hum, ko ɓe tigi woni sharru, ɓuri bonde, al bariya, ko woni ka hoore leydi. Al kalimatul bariyati min al bar. Al bariya min al bar, c'est-à-dire le terrestre, wiyama bar ko leydi. Kala ko jindi ka hoore leydi ɗo hakkunde fincoori e darde combat e rebelle. Kala ko jindi ka hoore leydi ɗo hakkunde fintoori muɗum e yaare e sarde combat e poison e bombe. Kala ko jindi ka hoore leydi ɗo kon fof, o wi ko ɓuri bonde ɓe ko alyahuuda e annasara e mushrikina. Ulaa'ika hum sharrul bariya. Jooni noon Allah wi'ay ko ɓee ɗoo ɓuri bonde ka hoore leydi. Nana julɗo no wi'a, hiɓe moƴƴi. E awa, si ɓee portooɓe naatay ni, haray en nganndaa wa ko hombo naatoyta aljanna. Ya julɗo wi'a ɓee no moƴƴi. Ɓe Allah déclari bonɓe. Allah déclari ɓe heeferaaɓe, o déclari ɓe ayɓe en kadi. Taa ko ɓee ɗoo julɗo ñentinta, nana ɓe na 24 on hewti, 31 on hewti. 24 e 31 ko fii ɓee. Wonaa affaire julɗo non. Naa yimɓe ɓe julɗo duwa jokkude. Sabu ko bandiiji heeferaaji bewɗi yedduɗi Allah subhanahu wa taala, waɗuɓe kala façon geddi no yeddirtee. Ɓe Allah déclari ayɓe men bonɓe kadi, jokkuɓe no janfoo en kadi. Boneeji ɓurɗi mawnde ko waddi ɓe Allah kon hino ɗuuɗi, kono mo linti goɗɗi ka Suuratu Nisaa. Mo linti goɗɗi ka Suuratu Nisaa, ko ɗin ɗon ɓuri hulɓinaade, ɓuri bonde, sabu o linti ɗi, o jokkindiri ɗi kadi. Wa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayatillah wa qatlihimul anbiya bi ghayri haqq. Wa qawlihim, Qur'aana wi, wa bi kufrihim, wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima, wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa bna Maryama rasulallah. Ɗon o jokki ɗon haa fii maɓɓe on, ɓay ko bone maɓɓe on woni lintude, naa aayeeje ɗen woni janngirde no ɗe ardi non. Yiltoyi kadi o yahi ley ton kadi. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim riba wa qad nuhu an wa aklihim amwala an-nasi bil batil. Bandi. Allah daali, wa a'tadna lil kafirina minhum azaban alim. Hino ɗo, ko ɓe huuwi aduna on kon, ɗi boneeji lintaaɗi ɗo, aduna on fof ko victime majji. Ɗi. Allah daali ko sabu firtugol maɓɓe ɗin ahadiiji ɗi ɓe ƴettirdanoo ɓaawo. Ko on tawo feññingol ko tippinaa kon hara suuɗaali, yottina. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalilan fa bi'sa ma yashtarun. Kala ko Allah winndunoo ka defte maɓɓe ko tinndini annabaajo men on e diina men kan, fii yo jokke hara o yeddaaka, Allah daali ɓe suuɗi few, ɓe bugitorii ɓaawo ɓe geri ko ɓe faala. Allah daali, fa bi naqdihim mithaqahum. Sabu firtugol maɓɓe ahadi maɓɓe, e yeddugol maɓɓe Allah subhanahu wa ta'ala, yeddugol aayeeji Allah ɗen, e warugol annabaaɓe ɓen. Awa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Annabaajo si yottinii e maɓɓe, si mo mari chance, ɓe inna men tey bas men sali men jokkata. So alaa chance, ɓe wara mo ɓurtana ɓe. Tawi ko ɓe huɗaaɓe. Yilti Qur'aana wi, kañum e keeferaaku maɓɓe non, wa qawluhum qulubuna ghulf. Ɓe yeddi haa ɓe inni, hay si meɗen faalaa fewde, men waawataa fewde, menen ɓerɗe amen ɗen ko sofiiɗe. Bal la'anahumullahu bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Yiltoyi kadi, wa bi kufrihim, e keeferaaku maɓɓe ngun kadi, wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. E ko ɓe feni e hoore Maryama fenaande moolnaande. So ndaari ka deftere Alyahuudankooɓe wi'etee nden Talmud, ɓe wi'i e mayre Allah tagu neene Maryama waɗi mo jiwu labaatu, kanko tigi o faalaa ɗum, o njaati ɗum, o heɓiri ɗum fat. Ko ɗum Allah wi'i buhtaanan aziman ɗon. Ɓe wi'i e hoore o debbo ko fenaande moolanaande goo. Yiltoyii kañum kadi. Ko ɓe wi'i kon ɓe warii Maryama. Wa qawlihim inna qatalna al-Masiha. Ndaare ɗo titre ji annabaajo. Al-Masiha ko titre. Isa ko titre. Ibnu Maryama ko titre. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa bna Maryama rasulallahi, kañum kadi ko ɗin. Allah daali neɗɗo mo mi teddini, mi waɗani ɗe tedduɗe ɗo fof, hara ɓe waawi nanngude o, ɓe fempa mo, ɓe wara mo e hoore tooñe, mi ronka mo danndude. Allah wi ɗum ɗon kadi waddii men. Sabu fewre maɓɓe, Allah harminani ɓe hay ko daganinooɓe. E sabu ko ɓe sakki diina Allah kan ko heewi ko. Wa bi saddihim an sabilillahi kathira. Ko ɓe sakki lislaamu kon sifotaako. Ko ɓe sakki lislaamu kon. Kañum e ɗe jawle bonɗe harmuɗe ɗe ɓe addi. Wa akhdhihimu riba wa qad nuhu an. Hannde kala piiji ɗin ɓe moƴƴinanno riba heɓora. Ko carte crédit, ko assurance, ko banque, ko ɗum ɗo, ko piiji ɗin 9 e 10 ko kamɓe moƴƴini, fii yo programme ji ɗin fof wonu riba. Sa a jogii mbuuɗi a ittataa sooda, ko ma waltoɗaa, yiya goɗɗo no waltoo e suudu, mbiya suudu ndu mo yoɓay ndu duuɓi 30, lewru kala ɗum ɗo. Hay ko a hettinooɗo wii nden ñande ko a maccuɗo maɓɓe, ko a baaso. Sifa ɗum ɗo fof. Wa aklihim amwala nnasi bil batil. Ñaamugol maɓɓe jawle yimɓe hoore fenaande meere. Guinée Game, PMI, e ɗii ɗo fof. Heɓuɗo wonno arde haa hewta jonna ɓe hoota. Million 2 adda mbuuɗi, tiggiɗe ɓe inna gooto gañite. Honto ɗi ɓeya ɗi woni? Honto ɗi yehi? Ɗum ɗo fof e toŋugol weeɓitugol maɓɓe jeeno e bonkiiji, ka chaîne ji télévisé, ka radioji, kala ko ndaarata ko ko boni, kala ko ndaarata ko ko musique. Hay sa jentoto journal, ko gallum adortoɗaa taw. Ka ko musique waɗi o hara RFI yewti ka fuɗɗo. Allah daali jamfa maɓɓe kan e dow men ka suuɗi, ka mawni. Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. A seerata hiɗa yiya jamfa umma. Daro wi'a wondema jiwɓe ɓe nayo tiggo ka lekkolji. Daro wi'a wondema loi waɗaama hijabu intégral ko huunde toŋaa ɗum yahata e culture neɗɗankeyaagal. Sifa ɗii ɗoo piiji fof, kala ko tawata kon hino moƴƴi, no wondi e sutura, no wondi e moƴƴere wonande julɗo on, ɓe toŋa. Ɓe weeɓita paayaaku, kañum e bewre, e haykugol neɗɗankeyaagal e dow tagge fuu. Ɓe ɓoora fof liimaanu, ɓe ukka fof e riba, ɓe ñammina fof ko harmi ko. Sa hiɓe jooɗii ɗon, jamfa maɓɓe kan no luggi, hiɗen jamfeede, hiɗen jokki ɓe, hiɗen waɗi ɓe neen gooto baaba gooto. Allah daali en ceerataale e jamfa mum e maɓɓe. Daro waɗa campagne inna rewɓe ɓen ta teddine, no wondi e ñabbeeli. Ko ɗum ɓe fuɗɗorta, ɓe aroyay kadi ɓe inna worɓe ɓen kañum kadi ta teddine. Sifa ɗii ɗoo piiji fof. Ɓe daro ɓe inna gorko jombu gorko. Hi wonɗo wo wonɗo. Ɓe eɓɓay ɗum. Ɓay ɓe ari Dakar ɗo ɗen, ɓe haali fii homosexualité, Macky Sall wi Sénégal hewtaali ɗon taw. O ngal pinal ɗon, Sénégal hewtaali ngo. Ɓay Barack Obama woodi fii ɗum Dakar ɗo. O créé loi on ka maɓɓe Amérique, himo e sommet. Ñande loi on feƴƴi, ɓe yalti manifeste, o noddi ɓe ɗon, o wi haray ko e gooto nani, ɓen ne weltani ɗo alan ko. Sifa ɗin bandiiji naatuɗi ka leyɗe men, ɓoori liimaanuuji, yimɓe men ɓe ɓorti jiwɓe ɓen, jarniri ɓe ni. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum jami'an fastaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Musidɓe julɓe tedduɓe, hannde Alyahuuda ittii jikkuuji men, ittii jikkuuji suturaaji rewɓe ɓen. Hannde ko jiwɓe njelo, jogiiɓe inɗe julɓe, wattotoo ko hewtaali ka koppi. Tawi tikkawol alaa e hoore mum, sakko wona tiggaare, sakko wona hijab, njelo e maɓɓe wattii pantalonji, njelo e ɓiɓɓe sukaaɓe yuppi tuuba, maɗɗi sigareeti, yari beere, njelo e maɓɓe yejjiti no lonngal lootortee, njelo e maɓɓe tertii juulugol, taa ɗum fof ko Alyahuuda e Annasaara. Tawa hannde noon, ɓurɓe ɗuuɗde ɓen e julɓe ɓen ko ɓe yiɗi, ko ɓe jokki ko yiɗi. Tawi ɓe waɗa feetooji ɓe, wiya 24 on hewti, yiya hajjaaɓe e alajjiiɓe no wiya, kono fii tenue fin d'année fayɓe ɓen. Quelle fin d'année? 24 décembre, ko feeto jibineede Iisaa ka maɓɓe. Kan diina fenaande han ka ɓe sinciri e dow fenaande. Parce que ko wi'ugol maɓɓe Iisaa fempano, ko non diina maɓɓe kan yalti, wondema o fempano. Qur'aana wi'i, "Wa ma salabuhu wa ma qataluhu walakin shubbiha lahum." O fempanooka, o waranooka. Jooni non an goonginaa wondema o fempano, si tawi a sutinii chrétienyagal ngal e fetji maɓɓe. Parce que diina kan ko sincaaka e hoore ko fempaaka. Haala français ko wiyetee croix, ko leggal ngal o fempaa e mum. Ko wiyetee crucifixion ko action fempugol ngol. Ko wiyetee fempaa ɗon, c'est le Christ. Diina heɓii ka ɗon kan wiyetee le christianisme, jokkuɗo kan ɗon wiyetee le chrétien. Jooni ko diina mahiika e hoore wo Alla ko tato, an ko ɗum heɓuɗaa. Jooni non ko wi'ugol ko 24 décembre o jibinaa, haray ko ngon feeto wiyetee Noël. Yi'aa ɓiɓɓe julɓe no ño'ana ɗum, no ɓornanoo ɗum, no yalta yaha amoya ɗum. Awa yaha o waɗay doy nani, mi artuɗo wo on kon kay. Yawgol amoya soirée fii 24 décembre, feeto keeferal. Oya tawi ko ɗo Robert Sara wiino, o toriki julɓe ɓe yo accu heɓa ka yimɓe maɓɓe ɓe fija. Tawi mo weltii. Julɓe ɓe ngalaa accude heɓa no men fontora e fetji amen ɗi. Oya tawi ko njelo halki sabu ɗin fetji fin d'année e ɗin blanche ɗi. Awa hikka kadi hewtanii julɓe ɓen. Si ndaaraama mayɓe ɗon ɓen fof, 80%, a taway ko wiyeteeɓe Fatima e Ibrahima e Muhammad e Muusa. Fanɗayɗo wiyeteeɗo Joséphine maa ɗum Pascal. Tawa ko ɗi feetooji heeferaaɓe, julɓe ɓe ronndotoo hakkunde waɗugol asaay e sortiiji e excursionji ko fetji maɓɓe. Yiyaa kadi woɓɓe goo no wiya, haray 24 on ko fête maɓɓe, kono 31 on, ɗum ko fête fin d'année, ko fof gasi. Kaka 24 konta, limaa ɗon haa woni 31. Kaa ko konti goo ƴettoyɗaa heɓuɗaa 31. Ko feeto maɓɓe, ɓay ɓe hunnditike aduna on, ɓe jogike mo. Ɓe fowtina yimɓe ɓen dimanche. Gunndoo mum on, ko annasaarankooɓe wi'i Alla o ronkuno e dimanche o fowti. Maa ɓe fowtoo ɗon. Ɓe fowtina yimɓe ɓen e samedi. Gunndee mum on ko alyahuudanke ɓe wi'i Alla ɓay tagii kammu ɗin jeɗɗe ɗe jeɗɗi o ronkuno o fowti. Alla yeddi, "Wa laqad khalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub." Alla wi'i o ronkaama. A julɗo no wi'a hannde ko dimanche, hannde ko samedi. Fowtagol, ko juma duwanoɗaa fowtaade, kono ɓe waawii ma. Ɓe henndinoke ma neeɓi. Tuma yiɗaa ɓiɗɗo julɗo e nder suudu galle julɓe, hajjoyɓe yii suudu Kaaba ndun, no wi'a hannde ko anniversaire Fatim. Anniversaire, huɓɓina buusi, ɗum fof ko jikku alyahuuda e annasaara. Haray men hettaaki, hari meɗen ɗowti paykoy koy ka anniversaire, ko julɓe honɓe nii? Ko julɓe honɓe nii ɓee ɗoo? Tawi non Qur'aan laaɓanii en pos kala jokkuɗo programme maɓɓe, o yiɗi ko ɓe yiɗi kon, semmbini ko ɓe semmbini kon, Alla winndii mo e maɓɓe. Mo kala non ɓe mari no ɓe nanngira. Woɓɓe wi'ay, fin d'année on en yaataa amugol. Kono haray wonay ka suudu ñalliɗen juɗen tew waɗen ataaya. Fof mum ko gootum, ko kañum on jokkaa. No daali, "Ya ayyuha alladina amanu, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, ba'duhum awliya'u ba'd, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum." Hey, ko onon yo gomɗinɓe, wota on jokku alyahuda e annasara, taw jogo ɓe weldi jaati. Ko waɗi noon, kamɓe on yoga e maɓɓe ko jaatigi yoga. Alla daali, kala e mooɗon jokkuɗo ɓe e mo'on, haray ko e maɓɓe o jeyaa. Mo yahi 24 décembre, si arti, yo yaaru ka cootiiru, ka yaaru ka juulirde. Haray ɓe waɗi, ɓe wonti ɗiɗi. "Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum." Ley ɗon seeɗa, Alla daali, "Fa tara kathiran min alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim." Tawi ko heewi ɓe ɓerɗe mum nawni, naafiyaagal e anngal iimaan, e anngal faamugol diina, no yahdi fii maɓɓe, no yiɗi fii maɓɓe, no yiɗi ɓe. Tawi jiwɓe fulɓe no watto pantalon, no moori mèche, no faalaa wonde porto, no yaara wa porto, no wowlira wa porto. Tawa huunde luttaa e muuɗum ko nanndi e julɗo e culture julɗo, si wanaa innde nde. Alla daali ko ɓuri heewde ko ɓerɗe mum nawni naafiyaagal, yusari'una fii. Fii maɓɓe no wela. Fii nasaara on, alyahuuda on no wela. A 24 e 31 décembre on hewti. E hino en, e hino ɓiɓɓe men ɓen. Jogitoɗen ɓe. 24 décembre, wallahi. Hara yin ɓiɓɓe julɓe Lagine ɓe jogiti e hoore mum feton hara yo feƴƴa hara o anndaaka. 95% si sortike, ye 45% no waawi dimbude saare. Ko banndi ko liitiraaji jelu beere yaretee. E ɗee balɗe ɗoo ɗiɗi, ko chrétien ɓe ɓen tun yari ɗum. Jekka seede ne. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. Ornde ko ɗaɓɓetee. Si tawii a faala yo daabeeji maa ɗin yo ɗi hisu, wonaa yaa oorir ɗi ka kulle ñaamooji ɗe ɗin woni ton. Ndee fedde wiyeteende Shia, ko fedde majjunde. Ko ɓe heddori e Lislaamu kon, ko gokku tun nii, ɓen kadi ko ko feeñi kon. Kono nder, hay huunde alaa ko ɓe heddori Lislaam. Ɓe feññintaa non ɗum, ɓe feññinay wonde ɓe juulay, ɓe hooray, ɓe hajjay, ɓe wowlay kalimatu tawhiid. Kono ko woni nder ton, ko nder ton kon, ko wiyetee Lislaamu alaa ton. Si tawii neɗɗo no heɓi ka nder ɓernde mum, no hoolii wonde o Alqur'aana mo jogiɗen ɗoo, fenaande no e nder makko. Ko jeyaaka e ko jippinoo kon no e nder makko, haalaaji yimɓe no nder ton, no woodi ko uytaa ton, no woodi ko ɓeydaa ton. Ko honno ngoo ɗoo luttiri e Lislaam? Mo fiɓii e ɓernde muuɗum wonde ɓaawo Nelaaɗo faatike, sahaabaaɓe Nelaaɗo fof yaltino diina, ɓe fof ɓe woni heeferɓe, haa heddii tato. Maa riwaaya goo wii nayo, maa riwaaya goo wii njeɗɗo. Luttuɓe fof yaltino diina. Hay ɓen ittintinnaaɓe Aalul Bayti en tawaaka e maɓɓe. Ko honno ngoo ɗoo luttiri e diina? Mo yahi haa tawi no fiɓi wonde sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, mo Nelaaɗo maaki ko yimɓe ɓen fof ko oo ɗoo ɓurtan mi welde. Ɗum ko Aisha. Yahi wii oo ɗoo keeferaagal mum ngal no ɓuri keeferaagal Ibuliisa, no ɓuri keeferaagal Alyahuudu, no ɓuri keeferaagal Annasaara. Ko jeenoowo, ko watteeɗo ni, ko waɗɗo ni, ko waɗɗo ni, ko luttoyoowo ka yiite. Ko honno ngoo ɗoo luttiri e diina? Yahuɗo haa wii hay awra Nelaaɗo mo yiidirayno e oo ɗoo on, hay si Nelaaɗo naatoy aljanna, ko bee on ɗon awra itte, taƴe, bugo e naɓe ka yiite. Ko honno ngoo ɗoo luttiri e diina? Ko honno goɗɗo heɗoytoo waaju o? Ko honno goɗɗo janngata e juuɗe o? Embale janngeteeɓe e juuɗe muuɗum hara ko selluɓe finde, sellinɓe ganndal no ɗuuɗi. Haray miɗo rentina sukaaɓe ɓen, wota ɓe yahu ɓe heɗoo ɓe few. Ko waɗi ɓe wowlanay ɓe goɗɗum, hara naa ɗum woni nder ton, haa ɓe lanna ɓe nanngude. Ko ɓe woni e waɗde ko ko nanngoowo liƴƴi kon watta, taƴugol kuƴum, teewu, waɗa ka, ɓila ka hunnduko lolinwal, bugoo. Linngi ngin hayno kuntun teewu ko nginna, alhamdulillahi, goɗɗo neldii lan ko mi ittira kooƴe. Hara ko faalaaɗo ittirde ngii kooƴe. Si ngii maɗɗike ɗum ɗon, haray ngii yahi, ngii hewtoyay ka wureere. Ko ɗum ɓe watta, ɓe inna menen ko men Aalul Bayti. Honto wonɗon Aalul Bayti? Alaa fenaande hewtiinde ɗum. Aalul Bayti, naa an moƴƴinanta hoore maa wongol Aalul Bayti. Aalul Bayti, Alla moƴƴiniino ɗum. Ko Alla watta ko oo ɗoo wonata siɗɗo oo ɗoo, ko o jibinta oo ɗoo, ko oo ɗoo wonata kaaw oo ɗoo, wonta bappa oo ɗoo. Naa ene moƴƴinanta ɗum hoore mum. A Pullo Fuuta wonɗo e ɗoo ñaamoowo jaabere, wi'a an ko e Aalul Bayti jeyaɗaa, yeetii men ko honto rewruɗaa, laawu honku, turto rewɗaa haa wonɗaa Aalul Bayti. Menen kadi men waawi rewde kum. Ɓay sika ka ƴiiƴan en fof hiɗen fota. Si tawi ko ka yiɗugol Ahlul Bayti, ko ɗum wi'ata ko Ahlul Bayti, wallahi a ɓuraa men yiɗude Ahlul Bayti. Ara ɗen fota telen. Ko wi'ugol no hettude haqqeeji ɓen hino jattanoo. Si tawi ko goonga ɓen no jattanoo haqqeeji mum, an a waawataa hettugol ɗi ngannde. Haqqeeji jattanooɗi heɓi duuɓi 1000, duuɓi 400 e goɗɗum. Tawa hettugol ɗi ngannde, hettaɗi jonnitaaɗi hombo? Hettaɗi ñaama awa. Aray ko hettuɗi ñaama. Ɓay awa jattanooɓe haqqeeji e jattanooɓe fof maayiino neeɓi. Eyi? Ɗum ɗo fof ko ɗaynugol yimɓe, kono yimɓe men ɓe no weli ɗaynude. Ɓe jogii noon jawle ko ɓe multira yimɓe ɓen e haalaaji welɗi, e fenaande. Fenaande no jeyaa e piɓle maɓɓe ɗe ɓe ɓuri hoolorde ɗen, ko wiyetee kon at-tuqya ma at-taqiyya. Fenu haa haaju ma feewa. Ɓe wi ko ya wa'u wa dooñorgal, so a ari kala couleur mo tawruɗaa yimɓe ɓen, hay si a gomɗinaa ɗum, a hoolaaki ɗum, a fiɓaa ɗum, kono ƴettu on couleur ɗon taho, haa waawa hettude ko faalaɗaa ko. Ayyu diinin haada? Honɗum e diina non? Nden ara yimɓe yo rento ɓe, ko ɓe fenooɓe, ko ɓe janfotooɓe, ko ɓe ɗaynooɓe. Kono a anndoyi ɓe ɗaynii ma o fayda hara lanni laawaade. On anndi ko fii honɗum sukaaɓe ɓen woɓɓe no ukko e diina maɓɓe kan? On anndi kala diina, ɗii bidi'aaji fof laawi sincaaɗi. Ko wasi ɗi heɓay kiliyaani heña, ɗi alaa woɗaaji. Sukaaɓe ɓen yiɗaa diina ɗuuɗuka woɗaaji, tawa ɗum ɗo rento wanni, wattuni, ɗum ɗo naani, julɗo wattaani, julɗo waataani. Kamɓe non, no arɗa o, no moƴƴi, tentini ɓe jogii ko wiyetee ko muta. Ya waawi fottugol e jiwo tun inna, "He, mi jombiima ɗo e bimbi nani." Haal ɗon fotton, ɗum feƴƴo yaw, ɗum kam diina mon kan sellini, ɗum yaha waɗaama ko faalɗaa o. E sukaaɓe no e ɗum yette, so ɓe a sikkude, tawi ɓe anndi ɗum no ka diina toon, a sikkude ɓe yawata, tawi sari'una fiihi, ɓe yawna heen e yahugol to. Woɗa alaa, juulugol ko fewnde ɓe faalaa ɓe juulata, a anndataa ko waktuuji honɗi ɓe juulata, ko fewndo honde, ko darɗe jelu, a anndataa. Idan haray ko ɗum no jeyaa e ko woni e waɗde yimɓe goo ɓe ukkoo e ko ɓe woni e mum kon, ko tawde hay huunde woɗa alaa. Ko ya waɗu ko faalaɗaa o. An won wii tun jooni ko a shi'aajo, yenna yimɓe sunna ɓe ngara diina kan timmi. Torki Allah yo Allah o ittu doole maɓɓe ɗen, yo Allah o reenu en e piɓle maɓɓe ɗen e boneeji maɓɓe ɗin. Ɓe Allah hoddiri fewnugol ɓe yo fewnu. Tawi woni jama ɓurti, min innirɓe ɓe seeɗa ɓe ñaaɗa, haray no maafino en, ɓe haldi ɗum ɓen ka, haray ko ɗum waɗi o ɗum faddi ɗum en, ma kam ɗum en, ɗum waɗi o ɗum seeɗa, tawi yimɓe ɓe ɓurti. Haray organisooɓe gaa ɓen no wulliti seeɗa, wi'e ɓeydu annditinde jama on, haray mo ari ka jama, ko ɓe o wakkiloo muñal, o wakkiloo tampere, o wakkiloo wi'eede dirɗo, ñobbo, ɓatto ga, fottito, dir yeeso, dir ɓaawo. E, no woodi woɓɓe goo non haray no satta e maɓɓe, tawi wano salliɓe ma organisooɓe ngayri ni a ɓattondiri e woɓɓe heɓa place, ɓay jama on no ɗuuɗi, ma dirde e yeeso seeɗa ma ɗuma, haray on commande, bonki neɗɗo fayde no añi ɗum. Kono, Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen, ko jillondiroowo e yimɓe ɓen, muññoo lorraaji ko heɓata kon e nder ngal jillondiral ɗon. Ko ɓen non ɓuri moƴƴude, edi wonoyoowo kañum tun feere, fansitoo, tawa gooto wi'ataa ɗum, e a wanni ma wattu nii. Ko oɗa aroowo jillondira e jamaa on, heɓa lorraaji e jamaa on, kono muññoo. Ko on non ɓuri moƴƴude, hara en tori jamaa on fof yo ɓe wakkilo, ɓe jaɓa muñal, ɓe jaɓa e yamireede, ɓe waawa kadi yaññande musiɓɓe maɓɓe ɓen, sakkitiiɓe arde ɓen. En tori Allah yo Allah hawrnin en sawaab. Goɗɗo mi nani no wiya, ani buuma ko ko kirki. Min mi lanndo ɗum. E kadi, mana, an woni ɓaawo imaamu ɗo. E jooni an woni ko salmingol. Min ni, "Assalamu aleykum." E hatti ɗon, an wonno ɓaawo on, "Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah." Woɓɓe wi ɗum ɗon wiide baraji, parce que aray, ani tinaali imaamu ɗo. Oɗo wi o nanii woɓɓe no waajo no inna o buumagol sonnaaɓe ɓen, wo ɗum ko culture non, wonaa ka lislaamu jeyaa. O ko aada. Yani ko fina tawa, yani ko aada Aarabuɓe, ɗum ko nande ma arana concerné enen, puisque na, enen e maɓɓe kafɗen ko diina, en kafa naamuuji, ko bee e naamu muɗum. Ino woodi wonɓe wowlude ɗum, mi anndaa ɓee ɗoo ko honto ɓe, Alqur'aan on ko honto ɓe waɗi mo. Ko honto, honno ɓe firirta ka Allahu daali, "Ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayna." Bi maana, e dalilji arɗi holluɗi wonde sonnaajo on no yamiraa yo buumo, wonɗi ka Alqur'aana e wonɗi ka hadiisaaji Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe anndaa ko honno kamɓe ɓe firirta ɗum. Ko woni tun, si tawi neɗɗo on ko faale makko on, ko on o faalaa yo tabutu, o etoto etorteɗen fof fii yo ɗum ɗon yo laato. Mo wakkili, si tawi na o hulɗo Allah, bonnugol dalilji ɗin naɓira ɗi nokku goo, fii tun ko o faalaa kon yo tabutu. Ko goonga no waawi enen buumagol sonnaajo hari law e ado duuɓi seeɗa hari ɗum anndaaka. Kono fii ɗum anndaaka tindina wonde naa ka diina jeyaa. No woodi piiji buy ɗoo, ɓe wonno enen, ko en anndu ko ka sera wonɗen. Ilu haa neeɓi si hewti ka men ga, hakkunde men e Makka, ɗum no woɗɗondiri koy. Diina kan iwton ɗoo yo ka hewtude ga, hari piiji buy yollitike e Makka. Eɗen anndi caangol, kangol fuɗi ɗon e, kangol tubbi ɗon e, kangol yollitoyto ɗon ka baharu. Mo ndaari kangol fuɗi ɗon ndiyan ɗan wonɗan ɗon ɗan, kangol tubbi ɗon, e kangol yollitoyi ɗon, tawa e muraadu no ferti koy. Yen foti e anndugol ɗum, annden naa ka men ɗoo Nelaaɗo nelaa, wonaa ɗoo o njanɗi, wonaa ɗoo o faati, hay sahaabaajo majjaali ardi ga. E diina kan wonaa aada ƴettetee, ko dalilji ɗin. Buumagol sonnaajo ko e diina kan jeyaa, wonaa aada. Ɗum ɗoo fof no kafi. Ɓaleejo on, portoojo on, aarabuujo on, fof no kafi ɗum ɗoo, wano ɓe kafiri juulugol ngol non, e hoorugol ngol, e hajjugol ngol non. Torki Allah yo Allah hawtin e sawaaba. O wi'i kadi, o nani goɗɗo no waajoo, no gasa hara ko gooto on, wo si tawi a juuli ɓaawo almaami, salminoowo nde wootere. O salmini ni, "Assalamu aleykum." An a salmini laawi ɗiɗi, a wi'i, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi, assalamu aleykum wa rahmatullahi." Wo haray baraaji maa ɗin ɗuytike ko waɗi? A luutondiri e almaami on. Haray baraaji maa ɗin ɗuytaaki dey, bal haray baraaji maa ɗin timmi. Luutondirgol e almaami on ko ɗuytata baraaji maaɗa ko si tawi almaami on lunndaaki Nelaaɗo. Si almaami lunndike Nelaaɗo, an a lunndike almaami on, a jokkii Nelaaɗo. Taw si haray baraaji maa ɗuytu sabu ɗum. Ɗoo ko almaami on baraaji mum ɗuyti. Sabu na ko ɓuri sellude kon ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam duuminoo e mum kon ko salmingol salminaangoji ɗiɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ngal ari hadis Aisha mo yeddondiraaɗo no firirtee no wonde sallama tasliman, o salmini salminaango. Maalikiyankooɓe njetti ɗon inni ko salminaango wooto. Kono ko selli kon ko salminaangooji ɗiɗi, ko ɗum ɗon ɓuri wonde sunna, ko ɗum ɗon ɓuri tabbutude. Si almaami accii sunna, an ɓaawo baajan ko yaa timmin timmo, puisque na almaami on woni nelaaɗo e ma. Ko goonga ko almaami maaɗa ɗon, kono ko fanninii mo waɗde ko nulaaɗo e ma on woni e waɗde kon. So o lunndike ɗum, na ya waɗ. Dalil muɗum, so o immanike jooni darnde jowaɓere, o waɗa tembete, na ya jokku mo ka. Idan haray ɗum ɗon ko faljere, ko yimɓe haɓɓitiiɓe wurnitay ko maayi. Ɓe ɓeyday mayde ɗum. Ɓe haɓɓitiiɓe wurnitay ɗum, ko ɓen addata ɗin haalaaji, ɗi tawata ɗi alaa dalil hay nokku. Lande ɗiɗi. Alana ngal ko won juulugol ɓaawo alantara, alantara futuro. Nde yiya toon ɓe ganndal seeɗa ka juulirde amen, toujours ɓe ara ko futuro on, ɓe naata ɓe ruƴƴa. Min lanndi menen, ɗum ɗon juulde alaa hakkunde futuro e alantara. Ɗum ko min faami men ɗum tan. Lannda dimmal ngal, ko almaami troisième imam no noma ka juulirde amen. Ko ɓe jukki seeɗa. Kono ɓe jogaaki tuggol. Daroto ɓe yahay, kono ɓe jukki seeɗa. Woɓɓe goo yimɓe jowaaka wonde almaami. Ɓeɗo lanndi o, ɓe yiyay woɓɓe goo si naange muti ado futuro on juuleede, hiɓe ruƴƴa, ɓe naati ka juulirde. Ko honɗum woni ñaawoore ɗum? Tawi woni tabiti naange muti fes, haray mo naati e juulirde fewndo ɗon, himo haani ruƴƴugol salmingol juulirde nden. Si ko nder ton woni kadi, no daganii mo ka o ruƴƴa. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib." Laabi tati. O wi'oy, "Liman shaa", mo no faalaa de. Si Nelaaɗo yamiri on tigi, wi'i, ko holli wonde ɗo ko dagi, si o wi'aano "Liman shaa", mo no faalaa, hara no woni farilla. O wi'i, "Juule", so o wi'i tun, "Juule, ado futuro, juule, ado futuro." O hatti ɗon, haray ko yamiroore. Ko heedi ɗon, ko waɗugol. Kono o innoyi mo no faalaa. Ɗum holli wonde haray ko sunna mo no faalaa baraaji buy yo juulu, yo naafo ado futuro, mo juulaali haray o alaa bakkaatu. Ammaa si ko yaasi on tigi iwi, o naati tawi naange muti, e dagike juulugol, haray himo haani juulugol dartiɗi fii salmingol juulde. Sallallahu alaihi wasallam maaki, "Iza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yarka'a rak'atayni." Mo kala e mooɗon naatuɗo e juulirde, wota o jooɗo dey haa o juula darɗe ɗiɗi. Ɗum ɗon haray no haani, so wonaa hara tawa naange mutaali tawa, ɗum haray haanaaka e naafeede. E lanndal makko ɗimmal ngal o inni, ko woɓɓe no nomaa ka juulirde maɓɓe ɗon, troisième imam, kono ko jukkuɓe. Kono e hoore ko ɓe jukki kon, naa sawru ɓe jogii, haray ɓe laƴa seeɗa. Awa, kono ɓe waawi yaade, ɓe waawi jooɗaade, ɓe waawi immaade. Awa, kono woɓɓe goo no wi'i o sellataa ka jukkuɗo waɗee almaami. Si tawii jukkugol maɓɓe ngol haɗataa ɓe waɗa farillaaji ɗin ka julde, waɗugol rukuu on